بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، أرتن هندكدي إريوت دوغل يوغا إسيرا إنغرن دنلاد صلى الله عليه وسلم إن جنت نوك إجوند يوتنو ندن يوغا إصحابا برضوان الله عليهم wonano be elettede e noneji dibe wonano elettirede hare non dum don ko mifetum wonno ko jantiden si wona don lettetenobe ben e mabbe hino duudi boy noneji lettedin kadi hidi sertuno hay wobbe mabbe luttino e majje bayno muradu non ko no woniri julbe ben hibe lettede hibe tampinede hibe bittinede hibe lorrede tawi ko be suudito e l'islamu mabbe on be suudito e dewal mabbe ngal de hibe juula hara hefera ben yiali be ko non wonino be wonno e warrude baylete den tidi dum don satti e mabbe lorribe boy tawi joni be suudito ton yatakhaffawun kono non nelaado sallallahu alayhi wa sallam kambe be suudi tatanoko sabunon be waano wa wobbe go hare kambe hewe marno kambe tuugino allahu hino reni be go e hino bappa mabbe kadi hino wakkilino fi wallita golbe hare accali hay e goto hewtabe tawti don kadi asko mabbe gon nasabu mabbe on e iwdi mabbe den ko teddundi haray quraishin hibe andi ko hombo woni odo be susata be hewtande kabe hewtanta wobbe go wano bello inabe madu be jiyabe mabbe hare nela rasulullah alayhi wasallam kambe be sudita tanoko be julaino ko be julata be noddeno faade allahu be banginana heferabe ben dinakan gila ko allahu yamirnobe yobe fenyin dinakan hano be bangidirno dum non kado fello sofa no jantono den non e jonde fondo mudum hare sahaba be ridwanullahi alayhim kambe non hare be suudi toto fi watabe yamulube watabe fitimbe ha fejjita nela rasulullahi alayhi wa sallam kambe kadi sibe yide no sahaba be ben be mottondireno e mabbe be wadeno ka gundo sabu sitabi be yidi e beda be tumbondiri e mabbe ka kene nirado sallallahu alayhi wa sallam beda wawata be wadde ko woni wo kono non be bangube don wobbe worin hada andanoka wonde masilmi sibe yi ama e hino non hino wodi ton wawube be lorude bentigi hino yanana be lorrabe hare nirado sallallahu alayhi wa sallam si yideno e mabbe janna be ma yewtabe ko ka gundo be warreno dum ino jeyano non e ko be subuno kon be ndari galle on wi'etedo al arqam ibnu abi al arqam tay galle makko den kakado pellum sofa woni tilden ton galle de wonirno be subi den galle don fi yahugol ton tumbondira beydondira kadina nela rasulullahu alayhi wa sallam andina be dinakan andina be kadi kala ko jippi e wahyo haray hibe mottondireno e galle on don e suudu on don woni al arqam ibnu abi al arqam al mahzumi sabunon galle makko den hari hide serindi wana hakkunde hodo ngon de woni de tumbitake tawa fo hino andi natowo e yaltowo hari hide serindi ide ka sera to wan mastawi nela rasulullah alayhi wa sallam e sahaba en ko tombe fotteyno be beydondira tilden kadina woniri non jokkiri non tawi hefera ben kadi be duititake yerube be andi ben ko julbe tawi hibe wawi yanandebe be jokki be fitini julbe ben be tampini be moƴƴa non wonde kala beeda hibe suuditade kono non tawi lorrakan hinotiidi bayno woni ha ka hitande jowabere gila nelaado sallallahu alayhi wa sallam nula ka hakkunde mayre tawi fitnaaji ɗi mburti ko ontuma suratul kahfi jibbe
suratul kahfi eden andi qissoji ko allah janti don fuddori ashabul kahf ben sukabe wonnobe e leydi tawaydi di jabali dina di jabali gonga bentigi be ebbi be haldi awa be yalte don ha allah jantani ka alquran wa idh i'tazaltumuhum wa ma ya'buduna illa allah فأووا إلى الكهف ينشر لكم ربكم من رحمته ويهيئ لكم من أمركم مرفقا هري الله جنتني إن قصة بين دون إكو هنو بيالترنو إنو كدون إن دين ليدي دون بيالك فميرتو في يبسودو دوي دين مأبه دون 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 إسوغو أو سايدو إسوغو الحالي مجلو بين فيون دي دون إمو دون تاوي هنو فين دين به هنو جوبا نوبي أوا sugudun do kadi hino wada de aden on so bittinama himo yalta laude dina mako re te so ajiden wana fi fillana golon tigitum fitun yo hebuko o hilno mako fi dinira waqtu o way ko darsu jiwani te so ajiden allah jibini suratul kahf e on say donc hitande jowabere wana non kadi suratul zumari jibbi enden hitande don ino jeyano e ko ari kon ka suratul zumar ka allah dalata don lil ladina ahsanu fi hadhihi dunya hasana wa ardu allah wasi'a inma yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighayri hisab mo yimbe den ka aduna do ko mo yere wodane be leedi allah din hindiyaji wa ardu allah wasi'a munyi be ben non joddi mabbe din be hendo tondi ko alda'i hasbore be timminante joddi mabbe din harabe hasbaka belin tantake joddinden odo awa ko baraje sappo odo ko noga odo ko million kambe be jonnete ton belin tantake be hasbatake hareno sugudum do kadi hino andina hino jopano bentigi wondema bayreedi allah mo hino yaaji si o bittinena ma do hare de mo wawi yarude nokko go kadi wa ardullahi wasi'a urtabe kadi tabintinde e dina mabbe kan be munyo sabu non munyido baraji makko den wana lintetede godi ditate are ko biduni hisab are ko dum don woni ko faanda e sugude ayeje don ko burtugol tabintinde julbe ben andina be kadi awade goddo hino iwaka makko yahano kugo fi lawdugol e dina makko e der dum don non kadi نلاذ صلى الله عليه وسلم يمر صحابه بين يهوغ الحبشه وني ليدي ايجوبي وند كلا وبين حبشه انتما كو اريتري فيوندو دو اري زمان ميدن اري وناك انت ايجوبي دون تيغي وني حبشه فيوندو نلاذ صلى الله عليه وسلم بل بين فيوندو اون حبشه ونودو فيوندو نلاذ صلى الله عليه وسلم كصحابه ان فيرون ويهيتون woko editre dun do woni e zamanu meden hande ko be hinobi irano wallahu aalam nela bi sallallahu alayhi wa sallam bayhi be andi wondema lando habasha on ko adan nundudo adan mujabata hay e goto tonye kamako be newnane sahaba ben kala e mabbe wawudo yo yahudon o lawoda e dina makko kan dun ko kahitande jowabere wanno hare non nira rasulullahi alayhi wa sallam fondo be makane no sahaba be wondema an-najashi woni ashama konon oyete ashama wiete an-najashi hare kanko ko o lando nundudo hay e goto to nyataake kamako hare ontuma wana ujuldo wonno kono nila rasulullahi alayhi wa sallam sifori mo mojere de o wondi den awa sugudum do hino rupta ko wobbe wi'ata kefero jantortake mojere o waye sitawi himo mari mojereji makko hino jantede nila rasulullahi alayhi wa sallam be jantori o do mojere de o wondi e hino non na o juldo o natali tawari dinatan ittinon e sikke sitawi ko juldo wobbe inna mojere makko nawi jante ay kefero mojere modun jantama ko juldo woni mojere modun jantataake ko hondum e non dal non ko hondum e labal non si tawi ben wi ay be dum ko ni be famiri non dal ko ni be famiri labal e gongugol hare yo be ndarto famu mabbe gon
ehino nirado sallallahu alayhi wa sallam e sifori o lando do ko be andi e makko kon e sifaji moje sahaba be ridwanullahi alayhim wodi e mabbe ferube yahi habashatun dun ko wonno ko e lewru rajibe sugu ndu lewru wonden do e mudum hande lewru rajibe ka hitande jowabere gila nirado sallallahu alayhi wa sallam nula haray dun do ko wonden e limirde ko gila kabe nula na gila be feri sabu non fengo do ko wonden e limirde kon ko gila nenaado sallallahu alayhi wa sallam iwi madina imi makka be seni madina gila kabe feri makka be seni madina ko du wonden e limirde fengo do innen woni duubi wulure ete medde nay e cappanay e go gila fergo nenaado sallallahu alayhi wa sallam woni gila be iwi makka be seni madina amma non adibe ferude ko ko wonde e jantade do fo fendu do e sirama be ko adibe ferude adibe senade kambe ne la rasulullah alayhi wa sallam madina haray senginni hitande jowabere woni ko gila be nula hitande jeegaga bere ko gila be nula hitande nayabere ko gila be nula wonde e wolude do ha hewten e duubi sappo e tati be wonno makka duubi sappo e tati gila be nula bawo mudu non be feri be seni madina be woni ton duubi sappo fo woni duubi nogay e tati nulal mabbe ngal fo ko be wuri e mudum ko duubi nogay e tati hare do ko hitande jowabere den gila be nula hari be nulama hatimmi duubi jowi ka lewru rajibi ko ontuma sahaba en ridwanullahi alayhim wodi e mabbe ferube seni leydi habasha ka ashamato fi dadugol dandadina mabbe hisa e lette e lorraje heferabe ben e quraishin makkato ko jelono wonno ko feri karanon don woko worbe sappo e dido e suddibe nayo worbe sappo e dido e suddibe nayo ko ben do wonno ko feri hare non ko wonno hore mabbe ko ardinobe ko Usman ibn Affan radiyallahu anhu al khalifatu ar-rashid عليك عثمان رضي الله عنه كان كون نهار بين فرو بدم هريم وندي سنة مكة وني رقية جوان لادن صلى الله عليه وسلم يعني عندي رقية كقعد بيب أبو لهب بن رسوله كن بين لاد صلى الله عليه وسلم فديك ند دفاع دين الإسلام أبو لهب يمر بيب مدن بن يو سيرو جو بين لاد بن صلى الله عليه وسلم رقية عتبة سيرمو أنتما نرى رسول الله عليه وسلم أكيمو عثمان رضي الله عنه أو كمب فردي يادي ليدي حبشة وندد جلب ببي وند من وقب بن فوق سقويد دو ونو سدي ببن وني سدي بنايو بيالتري جمع دوي بياري تلرنك مايو كان ديانتو ونو كبياري بحاولون دي تون إلاد ديدي تاوي لاد نجولور بي are commerçants be jeelade den be hawrundire den don be naati be hewto leedi habasha ko hefera den watante ila e mabbe jokkita be fi hewti tagol be tawi be laybike hare ko non be do yaltirno be yari leedi habasha be woni ton dumunne hakindido e der ko be woni habasha ton kon non wodi qissa waddo makka don woni hon don nena rasulullah alayhi wa sallam nyandego be yaltitan tum quraishin yaltitan he fera ben taharam woni ka suudu kaaba nila rasulullah alayhi wa sallam fuddi jangude suratul najm he fera ben hebe halduno wondema wata haye goto e mabbe heditano nila rasulullah alayhi wa sallam ko bilejo ton hedito go wolata dun kadi wono e sakorde yimbe ben wata haye goto jabu heditade ko nila rasulullah alayhi wa sallam wolata ma ko be jangata nira rasulullah alayhi wa sallam de nyande be yaltiti tun e jamaa on be janga suratul najm wan najmi idha hawa ma dalla sahibukum wa ma hawa wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha aya jene fondo do no gasa hara buye mede anda haka de dimi dom daraja majje e nibo majje teddugol majje e labegol majje kono kambe arabu beben
ben horede quraish don tawaybe dengal arabu e labude ko kambe accante kambe hibe ande sugude kongudi do wondema na sama kala jine nadi be wawini eno di fotiri non kede ma dalla sahibukum wama hawa wama yamtiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha allamahu shadidul quwa ذو مرة فاستوى وهو بالأفق الأعلى ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى إنه سيفولون هكون دنا لارو صلى الله عليه وسلم إجبريل كهنو إني توا مكالا هنو فالا عندو دي كهندو ونغو ليري دون سنو انتي نو حبتي كو هكيت دون كم سو إني أو دارتو تون إنغول كنغول دون توا دارتا تاكو كو بيه أو هيدي توكت ونو بيجو كيري بهدتي هاك سورة لسورة طول نلا رسول الله عليه وسلم جنبي أفمن هذا الحديث تعجبون وتضحكون ولا تبكون وأنتم سامدون فاسجدوا لله واعبدوا سجني الله روما نلا رسول الله عليه وسلم سجي بيا فب سجي كان بكت هاي بتواكي بفب يسجي سبنهم هي بعندي كحالة دو وناس ما كلها إنه كان كفوتكم إنه معنا جدًا بأندي فلر القرآن وندكلا هرب سلطة وندسلن كنتو بإيمان كنو كنا لندو بودي بهان تري برونكو هدي تادة بفوق بسجدين إلى رسول الله عليه وسلم بينما لندو يأتي بتوانو كدن ونيني نقول وات بدون دم أي كم بتوانك سبتوانو نعكس كم بيعتوتنا kono do ne fe dugol beeda onon o do day niyo o milike on kono waru don dundo o moko baabe on horebe ngini be non tawi yo hebbito no yaltirgal be ni woni laado sallallahu alaihi wasallam fondo be jangata ayeje don ayeje den don be beedi tuno do wo kongudi be manti sonamuji den wa be inni tilkal gharaniqul ula wa inna shafa'atahunna laturtaja wa be beedi tuno din kongudi don fi waccugol sanamuji den boko du wadi staybe sujjide mabbe du wadi be jorkite be tabugol kambe yaltira honto ne la rasulullah alayhi wasallam wodi dum e fefi ndi dum e do ne la rasulullah alayhi wasallam te nanu wonire joni ndo wonire non be yahuno be habashato khabaru jidin hewti be kono non no hewti ribe non tabi nanon tigi tigi wonire den ande khabaru ontege wolay do en akari yo yottine oda oda yottine oda de ma hewta sappa bon ko khabaru bo hewta tam na khabaru lasbijo non konon neddo tagira ka fuddo de ontege no wola goddum no ka saraf ko selle mo hewtine on ondo woda ko wursi sedde hikkudo don on wanno konon non ha khabaru bo profess beda be andina to wondema hefera ben bisilmi quraishin benati kadina alislam wa be wiibe be acci joni ko boni lettude julbe ben kon joni be foy gintini muradin fof ido way hotude hay goto ala fitna joni kono ndun don hewtiri be be kambe kadi be immi be arti wode mabbe buy artude be kambe yahuno le be baybe hewtoyi takko makka baybe arti ha be battike makka kontu mabbe andi jaka muradde nana hewtiri be non wode mabbe wo yiltiti be kadi habashaton wobbe go hewtiti makka kono non tawi ko suuda golbe hewtitiri don madum be dabba goddo ko bakabe e mudum fi yoreno be watabe yano e makko adi o hewtude kam makko makka be ngure makko hade ko wana non be hewtitirno don yeru artube ben re dum don on kono yawtirno e on sayi don hefera ben non burti sattude kadi burti hittinde burti wakilade e lorugol julda ben beda ko artuno ko ka juldando be yahuno kalewru rajibi be arti kalewru lewru juldando lebbi jelu rajibi sabordu sumaye juldando lebbi nay hayti mari lebbi nay bal lebbi tate feccere be woni habashato
be arti hefra ben tampini be moja moja antuma nila rasulullahu alayhi wa sallam yamiri be yobe feru kade jokani be feru be yehidu kade habashato antuma non group di dabo on yehi habasha be timmono kambe wo worbe cappande jeetato e tato si tawi en tawnori ton Ammar ibn Yasir wobbe non inna Ammar o tawanoka si tawi o tawnoraka ara ko cappande jeetato e dido sonna be ben ko sappo e jeetato wonno wobbe inna ko sappo e jeenayo si en limiri non en inne ko worbe cappande jeetato e dido sonna be ben ko be sappo e jeetato hare fo ko jelo wonata temedere aw hare ko temedere be wonno si en dari no limore burde dudude den en wadi da cappande jeetati e tati da sappo e jeenayo hare ko temedere e dido hare ko ben don wonno ko feri yahi habasha talawul dabol be wontiri ton dumunne tabi kambe non ko Ja'far ibn Abi Talib woni ko arbi be endu yaadu mabbe non hare ko wanoni be ferirno habasha hare habasha ko laawi didi be feruno ton lawol aranol gol ko be yimbe sappo e jeego yahuno Usman ibn Affan radiyallahu anhu wonno hore mabbe wobbe sappo e dido e sonnaabe nayo lawol dida bol gol ko be yimbe temedere ma temedere e dido yahuno worbe cappande jeetato e tato maadum cappande jeetato e dido wondude e sonnaabe sappo e jeetato maadum sappo e jeenayo hare ko wano ni wonirno yaadu mabbe don e leydi habasha kala wali dabol hare ko Ja'far ibn Abi Talib woni ko ardibe e mudum Allahu ta'ala.